belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas ujune 7.250 daidai jamdi 7 yahango 7 reta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 reta agogo UTC biɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode Abuja lamorde leydi Nigeria wakkatire nde mo'itinton jonde gam nanki firo alqur'ana seninde hawtande Modibbo Mahamud Sise iga gawndare leydi Kamaru keɗite jam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Jordiraɓe mi waɗani enen fuu men baraka be darago lewru sumaye tawa enen ɗo ngeeɗi. Ɓi adamajo to ni sumaye ɗo tawi mo oɗo yeeɗi to o be hakkilo kam o heɓan aljanna. En andi annabijo yeccino en haala mo sumaye hewti be mo hewti saaroji mum be mo nani inde maako waɗi salatu ha dow maako be mo waɗay bo no wonata riboriɗo lewru ramadan ko heɓata e geebiɗo ndu bo ko tawata ɗum e nonnoon haala saaroji to kadi lewru man be moƴƴere Allah hitande filiti tawi en ɗo ngeeɗi ɗum man ɗo te en getta Allah ngam ɓi adamajo mo ɓuri mo balɗe juuti nden kuuɗe mbooɗi en andi ɗuɗɓe en cuumodinoroowani hikka ɗo tawayɓe wala se ɗaɓɓita sam ko moyjo andi o andi wayne ɗonno min cuumodino hikka ɗo tawaymo ko waɗi ajal maako on waɗi to enen bo ajalji man waɗat to Allah maynir en imanaku Allah hokku en woɗugo timmode e noon no mbolwa haala gisa annabi Isa be yahuda en e nasara en on o wi fa in tawallaw to ni ɓe ɗoylake yani fa in aradu to ɓe ɗoylake anil imani ɓe acci nuɗɗinki walam yakbaluhu ɓe jaɓay ɗum ɓe jaɓay gongam bolwaka ɗo to nden man nda ko tawata ɓe kadi fa inna allaha alimum bil mufsidin Allah ka o andi wonnoɓe o andi ɓe ɗo mana o nangan ɓe ndaɗatamo e fatortako mo ay alladina yabuduna gayra allah rewoɓe tana Allah ɓi adama to o rewi tana Allah o halki to o hawrani Allah ha dewal mum o halki en ɗon bolwa tum en mbi ƴoyre ɓi adama be dabare mum pat ta shirku nastamo dewal ta bidu'aku nastamo dewal to o heɓi o hisi ɗiɗi ɗo ka o wot hakkilo ngam shirku ɗo ayaje ko wolwi haala shirku ha alqur'an ɗe ɗuuɗi dede ɓi adamajo to woodi pamaru faamu o mari ka pat o hirriti to shirku ɗo hunde hallunde masin Allah wi en ha nasi alqur'an to goɗɗo mayri be shirku aljanna kam o heɓata nasi alqur'an o yecci en ha nasi alqur'an Allah yafata ko mo hawtanimo shirku ka o yafata to goɗɗo mayri be man Allah ewni mo ɓurdi yiɗugo ha takle maako woni annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi ko an fu to a hawtaniyam kuuɗe ma yirban an on mi ɓurdi yiɗugo mi ɓurni ha takle am amma an fu to a hawtaniyam kuuɗe ma girban e bo a wonan ha nder rusɓiɓe Allah limti annabo en sappo e jeetato to mi yejjita ya suratul an'am to o sakitori be wi'ugo kamɓe man fu to ɓe kawtanimo o yirbinan kuuɗe maɓɓe pat nder maɓɓe ulul asmi en ɗon to kadi irin ɗum ɗo to goɗɗo himake o laari ayaje ɗe
o laari hadiseji ko wari haala shirku man o andan shirku ka to goɗɗo mayri be man kam o halki. To kanjum woni en mbi ƴoyre ma be dabare ma ta shirku nasta kuugal ma, e noon ƴoyre ma be dabare ma ta bidu'aku nasta dewal ma. Bidu'aku to nasti dewal bo kuuɗe ma pat girbi. Annabiyo sallallahu alayhi wa sallam o yecci en ko moye huwi kuugal ngal yaadayi be sharia ka o waddi ɗo o ɗum jaɓantake mo, ɗum lornete. To kanjum on goɗɗo dabare mum be ƴoyre mum pat kuje ɗe ɗiɗi o hisa ɗe. Kanjum on en wiyata simtirago ɗo la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah ɗo ha en ndiwa shirku, muhammadun rasulullah bo ha en ndewra Allah be ko annabijo waddi, ta en ndewra Allah be biduwaku. Ko woni biduwaku bo derɗiraɓe ɗum nastata ha kuje duya. Biduwaku to a nani ɗum ni ha diina on, amma na ha duya. Hunde nde duya kam a laran asli mare nde ɗo dagina, to nde ɗo dagini a waɗan nde, sei to nasti on wari haɗi nde. To amma to a nani biduwaku kam ɗum diina on, mana a rewri Allah be hunde nde annabijo rewraymo, ko bo annabijo rewri mo be mare amma na bana an a rewri ɗo, sifa man feere feere. Ɗo woni biduwaku. O wi to ɓe ɗoylake ɓe acci nuɗɗingo ɓe jaɓayi ɗum, Allah ka o andi wonnoɓe ay alladina yabuduna gayra Allah, rewoɓe tana Allah, wa yad'una annasa ila ibadati gayrihi, ɓe ɗo yewnira himɓe ha rewugo tana Allah. Wa fihi wa'idun, kalta catuka wari ha wiigo banniɗo, fa inna allaha alimum bil mufsidin ɗo. Na o wiyan no Allah yangitan ɓe, amma o wiyay, o wi Allah andi ɓe. Wa tahdidun, ɓe hande hulluki, tahdidun lahum ɗum hulluki ɓe, ngam ɓe go ɓe nanan ɓe keɓa ɓe kultora. Nden o wi gawluhu konngol maako azza wa jalla, o wi qul ya ahlal kitabi, qul wi'u ya muhammadu, ya ahlal kitabi, ya onon yimɓe defte. To on nani ahlul kitab ɗum yahuda be nasara, kamɓe mbiyete ahlul kitab. Yahuda yimɓe tokkiɓe annabi Musa, e nasara tokkiɓe annabi Isa. Allah jippinani ɓe defte. Annabo en arab en ɗuuɗayi, ɓurna annabo en fu nder bani israila. Kanjum on Allah ewnirta ɓe yimɓe defte, yimɓe defte. Ta'alaw ngare ila kalimatin ha kalimawol, sawa'in potangol adiliwol, baynana wa baynakum, hakkunde amin be mon. Kangol woni rewgo Allah tan, ta hawtana mo e bo rewra mo be ko nelaɗo Allah waddi. Qala al-mufassirun, fassiroɓe al-Qur'an mbi lamma qadima wafdu najran al-Madina, nde wafdu najrana wari ha Madina. En ɗo janga haala wafdu najrana ɗo neeɓi ha duuɓi caaliɗi ɗo, iga ha aran suratu Ali Imran ɗo en jangino haala maɓɓe. Wafdu najrana nde wari ha Madina, ijtama'u bil yahudi, ɓe ngari ɓe kawti ɓe mbaɗi moɓre be yahuda en tawaɓe ha Madina. واختصموا من جوكر في إبراهيم ها على النبي إبراهيم صلى الله عليه وسلم. فزعمت النصارى، نصارى إن آجي، نصارى إن بيدو توكي به النبي عيسى لارنتاك اللي يول لارنتاك اللي البندو ويدي أباليجو توكي النبي عيسى دو ونصارى جو. Non hande to o tokki diina e yahuda bo ɗo bo o yahudajo ko o ɓalejo fu. Annahu kana nasraniyan, ɓe mbi annabi Ibrahima ɗo o nasraninkejo on, wa hum ala dinihi,
kamɓe bo ɓe ɗon dow diina maako. wa awla nnasi bihi kamɓe ɓuri haanugo yimɓe be maako ni ɓe mbi. wa galatil yahudu yahuda en bo mbi'ata bal accu kana yahudiyan, kanko annabi ibrahima o yahudinkeejo, wa hum no kamɓe ala dinihi ɓe ɗon dow diina maako. wa awla nnasi bihi kamɓe ɓuri haandugo be maako. on fagala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo allah wi'ata kilal farigayni bari'un min ibrahim, kala geɓe man ɗiɗi fu yahuda be nasara fu ɓe barriɓe ha annabi ibrahim, mana ɓe gonday be maako, wa dinihi be diina maako fu ɓe gonday be mum. bal kana hanifan, annabi ibrahima ka o laati o hanafinkejo musliman ɗowtiɗo. wa ana ala dinihi, min muhammadu bo miɗon dow diina maako. fattabi'u dinahu, tokke diina maako woni al islam, diina islama. fagalatil yahudu, se yahuda en mbiyata ma turidu, wala ko a yiɗi ni ya muhammadu illa an nattakhidaka rabban, sina ha min jogite a jawmirawo on, a yiɗi min mbaɗe a allah amin on, waɗi a wi banni. kama takhadati nasara isa rabba, bana no nasara en jogiti isa ɗum jawmirawo. wa galati nasara, nasara en bo mbiyata ya muhammadu ma turidu, wala ko a yiɗi illa an naqula fika, sina min mbi'a hama ma galatil yahudu fi uzair, ko yahuda en mbino ha uzairu ibnullah. ɗo on a yiɗi min mbi'a muhammadu bo ibnullah, ni on a yiɗi. fa anzala llahu, sai allah jippini azza wa jalla tedduɗo mawɗo, guli ahlal kitabi ɗo kadi, ɗo on jippini aya ka. guli wi'u ya ahlal kitabi, ya yimɓe defte, ta'ala ngare, ay halummu ngare, ila kalimatin, ha kalima, yani ko muyata fiha insafun, kalima man kaɗo mari adilaku, wala mayla fiha, wala milaki ha maka, ka wuraki kaɗo darti cir, wala mayla fiha li ahadin ala sahibihi, goto fu milantako sobajo mum, mana en pat en fotan ha man. wal arabu tusammi kulla qissatin aw qasidatin laha awwalun wa akhirun wa sharhun kalima sawa. arab en no ɓe mbiyanno kala qissa ko bo gasidare nde mari aran be ragare be sharha mum pat ɗum wi'e kalima sawa, ni ɓe mbiyata. wato kalima marka adilaku, ay addi marka adilaku. la yakhtalifu fiha tawratu wal injilu wal qur'an, tawreta be linjila be qur'an fu lurata ha ɗon, ha kalima ka. wa tafsirul kalimati man, ko woni tafsiru kalima man, qawluhu kongol allah, alla na'buda illa allah, ɗo kañum woni kalima sawa man. ta en ndewa se allah, allah tan rewete. wala nushrika bihi shay'an, en kawtantamo ko ɗume. wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, yoga men jogitittako yoga ɗum jawmiraɓe min dunillahi tan allah. ɓi adama to o rewai allah tan fo nanata belɗum diina, se to o rewi allah tan o hulata, e ɗo ka o nanan belɗum. amma to jilli garaji ɗon o hulan kaza, o hulan kaza, o hulan kaza, o wala ndimu, o wala belɗum ha ngendam maako. wa dhalika anna nasara, o wi bolwa ɗum ɗo, nasara en abadu, ɓe ndewi gayra llahi tana allah, wa huwa almasihu, kanko woni annabi isa, ɓe ndewi mo. wa ashraku bihi, ɓe kawtani mo allah, wa huwa kañum woni gawluhum konngol maɓɓe, ɓe mbi abun wabnun wa ruhul qudus, le père, le fils
l'esprit saint tato kuje tati hawta wona Allah goto ta wiɓe kadi Allah o goto e ko waɗi on limti kuje tati on mbi abun wabnun wa ruhul qudus ɓe mbiya honduɗo fu naɗo mari jokke tati na honduɗo naɗo mari jokke tati wato no ɓe kiilirta yimɓe ɓe janggay ɓe mbiya ko hondu ma ɗo mari jokke tati amma to a ɓamti ɗo no a wiya tati na a wiya hondu wooru to kañum tati man ɗo pat on hawti waɗani ɓe Allah ni ɓe mbiyata to fa ja'alul wahida salasa ɓe mbaɗi hunde woore nde warti kuje tati ko kuje tati ɓe gartiri ɓe mbi kanjum woni Allah maɓɓe wattahadu ɓe jogiti ahbarahum modiɓɓe maɓɓe kamɓe yahuda wa rubanahum bo ɓe modiɓɓe nasara ɓe jogiti ɓe arbaban jawmiraɓe min dunillahi tana Allah wa dhalika bolwa ɗum ɗo annahum no kamɓe yudi'unahum ɓe ɗo ɗowtano modiɓɓe maɓɓe man fima ya'murunahum bihi ha ko ɓe umrata ɓe ɗum mina shirki ibgo e shirku wa yasjuduna lahum ɓe ɗo sujidana ɓe to fa haha nda ɗo woni mana ittihadu badihim badan arbaba ɗo woni mana yoga maɓɓe jogiti yoga ɗum jawmiraɓe kadi min dunillahi tana Allah fa sabata tabiti anna nasara noni nasara qad jama'u haqiqa ɓe mooɓi bayna hadihi salasati ashiya hakkunde kuje ɗe tati baba ɓingel be ruhul qudus ɗo ɓe kawti ɗum ɓe mbi kanjum woni Allah maɓɓe wa mana al aya ko woni mana aya ka qul wi'u ya muhammadu lil yahudi wan nasara wi'u yahuda en be nasara en halummu ngare ila amrin adlin ha hunde marnde adilaku kanjum woni en ndewa Allah tanta en kawtanamo nasifin addilde wowa kanjum woni Allah na qula ta en mbiya uzairu ibnullah ɗum ɓi Allah wala na gulta en mbiya bo almasih annabi isa bo ibnullah ɗum ɓi Allah ta en mbiya noon li anna kulla wahidin minhuma ngam goto ha maɓɓe ɓe ɗiɗo ɗo fuu basharun ɗum tagaɗum mahlugum ɗum ɓandu tagandu misluna bana men wala no ɓi ahbara nata en ɗowtano modiɓɓe men wa ruhbanana ahbara naɗo modiɓɓe men yahuda wa ruhbanana ɗo bo modiɓɓe men nasara fima ahdathu ha ko ɓe puɗɗi min attahrimi ibgo e harmingo wa tahlili be dakkingo modibbojo no o yetti ha andal no o yetti ha diina pat o fotay o harmina hunde nde Allah dakni e bo o fotay o dakna bo hunde nde Allah harmini kanko ka ko woni fayida maako pat yeccugo on nda ko annabijo wi nda ko Allah wi amma o wala bawɗe watgo harmingo maako ko daktingo maako min gayri rujuin ko luuti lortago ila ma shara'a ha ko o shar'iti wala yasjudu ba'du nata yoga men suyidana li ba'din yoga li anna suyuda ngam suyidango li gayri llahi tana Allah haramun ɗum harmi goɗo suyidanta tana Allah fala nasjudu en sujidanta li gayri llahi tana Allah wa gila wiyama ma'nahu ko woni ma'na man wala nudi'u ahadan en ɗowtanta ko goto fu fi ma'siyatillahi ha yedduki Allah en ɗo janga ɗum ha aran deftere akhbari ɗo daga ta ko goɗɗo ɗowtano tagdi yedda Allah ko tagdi man ndi yetto noyi ha babowol dewal tagdi nastata goɗɗo ɗowtanta tagdi yedda Allah ko ɗum saaru mum masalan saaro maako neli mo nda yaw soodu mbala waddanami daga ta o yaha o sooda o wiyan a kadi mi luutana saaro am na on mbi luutango saaro bo wooɗay o luutan mo ha ɗo ka luutanumo yaake nde a luutanimo ɗo a ɗowtani Allah wala no a yeddira Allah a ɗowtano saaro amma a yeddan saaro a ɗowtano Allah banni li anna sujuda
li gayrillahi ngam suyidango tan Allah haramun harmi non ko wala nudiu ahadan fi ma'siyatillahi en ɗowtanta ko goto fo a yeddugo Allah fa in tawallaw to ɓe ɗoylake yani fa in aradu to ɓe ɗoylake amma amartuhum bihi ɓe acci ko mi umri ɓe ɗum faqulu mbiye antum o noon li haula'i mbiye ɓeɗo ɗoyliɓe man on mbiya ɓe ishhadu bi anna muslimun ceede minon ka min ɗowtani Allah min laɓɓini diina amin ay mukhlisuna min laɓɓinirɓe diina amin bitawhidi lillahi be goɗitingo Allah Allah tan min ndewata shirku nastata ha dewal amin wal ibadati lahu be rewkimo fuu kanko tan min ndewata ɓe mbiyata tawhidul uluhiya ko tawhidul ibada kanjum woni rewgo Allah hawtantamo kanjum woni annabijo sallllahu alayhi wa sallam o yewniri ha makka ɗo duuɓi oɗo yewnira heferɓe ha tokkago anda Allah on woni tagowo e kanko tan bo rewete o yewniri ha man duuɓi 10 nden kadi ɓaawo man on sharia islama ko lutti wargo ɗum man ɗo ɗum ɗo holla en ahammiyatu tawhid ha ɓikkoyji men ha en eltata ɓe ha éducation ɓikkoyji men ɗo se en kollita ɓe en mbaɗa Allah ɗo wona nder nafsuji maɓɓe nder ɓerɗe maɓɓe ɓe anda Allah ɗo o ɗon nda sifaji maako nda bawɗe maako holla ɓe mawnira be man to ɓe awanama ha nokkuje ɗe ɓe jangata Allah en tato bo ande ɗo bo tabitan to ɓe awanama ha jangirle maɓɓe Allah en tato ɗo bo tabitan kanjum ko moƴƴo se o wata hakkilo ha ɓikkoye maako o anda moƴƴo on ɗo edikanamo ɓikkoye maako Musa na ko Isa na ko Muhammad moy on ɗo edikanamo ɓikkoye maako ngam deedey ko ɓe kolli ɓinngel ka pat ngel jogoto ngel mawnidan be man haala éducation ɗo ɗum hunde on tilinde masin derɗiraaɓe ɓinngel to dañama ɗo ngaandi maagel ɗo ferwi wala ko won ton to en aawani ngel hayru ni ngel mawnida be hayru man wala ko ngel anndi feere amma to ngel aawanama sharru bo ɗo bo ngel mawnida be man kanjum waɗi ko moƴƴo o waata hakkilo ha éducation ɓikkoye maako o anda moye on ɗo éduca koye kollama diina islama ɗo banno woni na la ilaha illallah ɗo koye ɗo andi ko on non na to o waɗi noon kam ɓikkoye maako maran diina to koye mawni koye ummorto dow diina amma to o acci Musa elti koye ko Isa bo ɗo bo koye ummodo be diina Musa be diina Isa kanjum on o wi'ata yo haɗo ishhadu bi anna muslimun to ɓe cali ɓe ɗoylake biye ɓe ceede minon ka min ɗo ɗowti min ɗo laɓɓini tawhid min ɗo laɓɓinani Allah ha ɓi adama rewata Allah se to ikhlas wari to ikhlas waray dewal jaɓatake kanjum en jangata wa ma umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin derɗiraɓe lewru sumaye ɗo mi wino on nduɗo mari kuuje hayru ɗuɗɗe ha nder maaru hani ko moƴƴo fintana ɗum heɓa hefta ko huwata aran man ka go'o ni Allah waɗu lewru man ka nduɗo seyni en na nduɗo suni en goɗɗo feere ɗon cunoto to ramadan ɗo dari ko waɗi ngam ramadan man haɗi mo suunoji maako to Allah waɗu ni lewru man ndu seyni en ngam en ɗo ceyi en keɓan en kuwa kuuɗe hayru ha nder maaru e hani ko moƴƴo o waɗa programme no rewirta Allah ha nder lewru suumaye ɗo yaake nde o jangata alquran yaake ndey o hokkata sadaka yaake nde o waɗata itikaf yaake nde o dillata umra ɗum ko nandi banni ko moƴƴo waɗa programme mum
e non lewru man ɗon ndu ɗo mari haaje goɗɗo hesɗitina tuubu haa nder maaru. Tuubu ka tum goɗɗo hesɗitinan, amma haa nder lewru ramadan ɗo bo haani goɗɗo tuubana Allah tuubu lamgu. E bo haani goɗɗo waɗa bidje jawdi je ko o waɗata sadakaji ko o rewirta Allah haa nder suuma e man ɗo, to o be hakkilo kam. Allah halfitinimo jawdi o ɗo jogi ɗo, o waɗa bidje nda million ji ni kam haa nder lewru suuma e ɗo mi majjinan ɗum haa laawol diina Allah. Mi hokkan talaka en, mi hokkan miskine en, mi hokkan atime en, mi hokkan fursina en, mi hokkan ñawɓe, mi hokkan rewɓe ɓe worɓe maayi accidi ɗum be ɓikkoyji, irin ko nandi banni. Mi waɗan hannde ñamdu ndu yimɓe ngewirta suuma e haa juulurde kazare haa fattude ni, janngo bo mi waɗan haa ni, ma bo mi jootinan haa juulurde woore man haa lewru man ndu timma. A waɗa bidje ma banni. To Allah hokkima jawdi nden Allah foondima hakkilo bo ɗon, a waɗa banni. E non haani a jannga a annda suuma e ɗo ɗume woni farillaji mum, ɗume sunnaji mum, ɗume bonnoji mum. To a artayno a janngi ɗum haa lewru man dari kam a sakiti, amma fuu habdu a hewtoto. A heftani useni haa a suumi ɗo kam farillaji suuma e ɗo noyi, jonta to ɓe yamimaɗi a heftanna. To a tawi a heftata useni to a hooti ɗo ni, to a yewi suuma e ni ɗaɓɓitu farillaji suuma e a maando, nonno sunnaji suuma e man. Aɗo andina ko a anda? To a anda kam ta torru hoore ma, tefu a anda, ngam dewal be majjere waɗata sei be andal, sei a anda no ɗum suumorte. To e non ikhlasu niyya, sei a laɓɓina anniya. Suuma e ɗo a suumo ngam Allah, na ngam haa himɓe mbiya an ɗo aɗo suumi. A suumo ɗum ngam Allah, a mara ikhlas haa dewe ma ɗe a huwata nder lewru man pat. Non a timmina alquran marraji ɗuɗɗi, to heɓoto ka marra 10, kadi to heɓaki marra 10 bo no a heɓi fuu, amma ɗuɗɗinu janngugo alquran haa nder lewru ramadan ngam ɗum lewru alquran. Non ɗuɗɗinu naafilaje alkayeje ɗo, juulu jemma. Non ɗuɗɗinu kuuɗe hayru, ko a andi hayru fuu, ko kalimawol bongol a wi'a goɗɗo ni. Ɗuɗɗinu kuuɗe hayru, ta huɗu, ta ño'u, ta fewu, aɗo suumi. A suumay ma a waɗata ɗum sakko to aɗo suumi. To goɗɗo huɗima wimo min kam miɗo suumi, e non iti. To derɗiraɓe, hande ɗo min ballinta firo alqur'ana seninde hawtande e modibbo Mahamud Sise iga Gawndare leydi Kamaru. Sei jango to Allah holli en jam, modibbo on no fa'a yeso iga to o dari. Ɗo yaki jamdi 3 wakkatire Abuja leydi Nigeria. Min gaddanay on firo alqur'ana seninde hawtande e Dr. Hafiz Sheikh Adam Nafaɗa ga diwal Gombe. Sei bo jamdi 5 to min gaddanta on jawabuje yame e jawabuje majje hawtande e modibbo Abdullahi tawaɗo ha leydi Saudiya. Nden jamdi 2 kikkiɗe min gaddana on firo alqur'ana seninde hawtande e Sayyid Umar Adama ga jada diwal Gombe. Nonnon bo jamdi 9 jemmare hande min gaddanay on firo alqur'ana seninde hawtande e modibbo iya Amboy iga Gawndare leydi Kamaru. Midde ko ɗon min Ibrahim Romodake wiyata o wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.